So heddima e APR en jiyani wondi wonbe APR be ina tot kanyum en fof nandire tottude mo parto sako non parto hande joge dum ko Macky Sall hay so tawi hebi golle godde ko jaho en ganda hol ko fibi mbele fibi ko do e duubi joyi artude fodondire le fol lam ko hypothèse walla fibi ko wadi di congrès jewngo be totti fof tot kono kala mo be mbawi tottude mi sikku so Amadou Ba yehi jogoda be kandinaani dum hen sabu be kandinaano bo e wonde kandida ha mbi kanko ko arani e parti o ko gabbitido de societe nde o tawno ko do hitande 2008 ben don kandidaamo e tuttude bo parti o te kadi ina gasa taw be mbawi hankadi dallinoraade min tottataama sabu ummida ko e njomu politique mbele Amadou Ba non ma jogo ciusal parce que mo jogi yimbe kono non politique namdi ko ciusal ciusal daraade wada rupture dikko wonbe be do kadi gila joni dikko dal be do subar e yewde kala ko moddiani ko be mbadi darada anni darne de be der noni no be pire noni pire la non no be chokira ni chokira non no be nyaawira ni nyaawira kala ko be tumu non ma tumi do heddo to non ko so tawi anni a yalti gonta victime kesso e der esculeri Senegal so boma on hypothèse de ko on buri Amadou Ba sabo yaadi no APR ni e hore mum tawde so tawi tan Macky Sall wokkiti parti o yehi laawol mum APR ko feccito e balaaji sabu e kambe yontabe mabbe be ala hen fof kandindo goddo moni fof ko yiyat ko kanyum handi hen be hen wonnobe do giladan be hen duyal kalbe nyaada ma taw yalti donc firti ko be feccitobe tan tawde ko be feccitobe tan non an yaltu nawa feccere ma tousa darno ni mouvement ma wala parti ma massa non wiidi jo alay sago tan 2029 ko be kebo kono gona e liggnaade 2029 2034 gona e liggnaade dum do ɗum ɗo so waɗi de ina wawi o dañi hen ɓuura kono eɗen cikki tan heddade makko ganduɗa ko wonno ko ɗo te ko wonno ko ɗo ko ɗum woni ko anceno ko anceno ko wadde feere ha yimɓeɓe jitta ɗum wona ko hunde weɓde ɗum noon étade faire de laawol kesol jottoro hen noon mami soke hen mami tuumi hen mami waɗe hen ko boni e ko abbiti hen mami jaffe hen jottorɗa ɗum ɗon kono gara dikkaɗa wonɓeɓe ɗo dikkantoɗa ɓe ɗo ko gam sippiro waɗi yewmo 2029 walla waɗi yewmo 2034 musiki bandiraɓe paami hamme e nder oɗo élection ene teska hen kam gaydiɗi kogoli ko wayno Idrissa Seck wayno Khalifa Sall kono elle ɓeɗo keɓani hay 5% hokkoni e janggo mabɓe gurdam politique wona keɓani 5% dañi 2% tan ko Aliou Mamadou Dia kañum woni 3ème heddiɓe ɓe kay moni foof ko woodi ko dañƴa 0,99 mbiyen tan 1% fay less ha yetti to siccito sicci woni toon ko Habib Sy 0,07 muusi pourcent omo woni less Malick Gakou ina woni less Bouna Abdoulaye Dione wadde holko recomposition politique koko waɗi manam politique gadantejo koko wayli politique gadantejo koko wayli hande e nder politique hay goto wawa wiide ko min jeeyi kaari hay goto wawa wiide ko min jeeyi oɗo nokku hay goto wawa wiide ko min jeeyi oɗo diwan aɗa wawi jeeyede toon noon yimɓe ɓe jogoyma e teddugal walla yimɓe ɓe jogonoma e teddugal ko dewɗon kono noon hay goto jeeyani hay nokku seeɗa bom Idrissa Seck natti jeyde ties wona tan gonɗo holko woni Bakar Idrissa Seck e Khalifa Sall hol Bakar moɓe mbaɗi mana haaɓe ñawire dani cikkuɗa Idrissa Seck Bakar mum ina laaɓi ko yiɗde fawde koyngal e laamu faw koyngal e lundo taw laamu ko gaa fayi lundo ko gaa fayi pécora ɗum heftimo ɗum hefti ɗon woni Bakar ɓurɗo bonde mo Idrissa Seck waɗi ina yiɗi wuurde gurdam laamɗo ina yiɗi kadi heɓde laamu taw ko kañum ardato gonɗon laamu te mbiɗa mi annda mbele neɗɗo fof no foti ƴeewtaade hoore mum sappo e jeenayɓe ina laaɓi sappo e jeeɗuɗoɓe ina laaɓnoɓe ɓe keɓata laamu gila fuɗɗaki de yimɓe jiyanno laamu ko hakkunde ɓeɗo ɗiɗo so wona Amadou Ba wona pastef wona sonko ko ɓeyatande ɓatteno commentaire jomaye ɓeyatan jiiɗen
holno emi jab kadi hen saaji holno nedda andirta mi dañata haydara holno nedda andirta mi gañata rutto jeye hen ay ko amerika wadi ko partie ji didi ko dum tan wonat do en cielo tan partie ji ne limte ko dido be ben tan wonat do ben gonno do 2012 hakkude wat e makissa ben gonno do 2000 hakkude djouf e wat ben goni do e 2024 hakkude sonko e landa makki en cieli wadde boode didi mawde kono hayso en cieli mo wadde boode didi mawde citi rate de hay dara ngañata khalifa sal non eden baa wiide ina hande laamu tuugnaade do rew e tuugnaade fof kono o rontani parti socialiste o sali parti socialiste o yehi bangi makko o darni taxaw non ko parti diwan wonno parti diwan dakar ko mouvement ni mo ganda ko diwan dakar jeydo dum saabi bi gagne mairie dakar be dañi kadi député ji kewdi e der leydi ni fof sonno o rontuno parti socialiste yimbe ngandi peewal makko ne ngandi nundal makko ina ngandi kadi deejre makko e teydam hakkilantagal o mo waawi diñade e der leydi senegal kono parti socialiste mo ganda o isa dal sal yehito alindoyen payiga Aminata Mbengue Diaye en payito on parti socialiste sa ronti dum ko de jeyda do tan dañata gedal holto jeyawo jeyako grand yof don gedal makko woni ko mo wadno o dañi dum heddibe be non hesbe arbe be wonbe ganda be mbadi campagne patam la mi jimbe batane hakkilaji men woni en jeyay burdo yodde e campagne mo wadi ante Babacar Ngom sabu to bangi discours e to bangi tobbe e to bangi temuji kala de garda e der nokku mo jogi tembo wada developper a gas goddo o ko serigne mbuk parce que min ndi mi vidéo mo wada exposer en détail ngol ko leydi senegal hawo saati ko haral lebe mbadi ko to bangi autoroute ila touba o ko halen dum en ko do fonno rewde wada do foti rewde sa wiyama o do yaltande ecology science politique wala science économique mawdo a hawete te kadi ko neddo perdre laawol kono non wona dum senegal naato cobi candidat pur nan do to bangi gandal ala dum do mo wonde ali momourja kono non ko candidat mo ganda o ko pawide e dairaji pawide e tarikh dum jogoto limite e wonbe ganda be ko wabe non won hewbe non hankadi kewti to bangi politique halu men hala to bangi politique hankadi biite ko yite ko yalla yurmoɓe yafo to banggue politique c'est fini hen kadi ɓe mbawa dañcude haydara e guesa politique saabu ɓe yimɓeɓe kastamoɓe ko heddi ko noon kadi no banggue politique wonɗo tolnoto ɗen yimɓe jiyata o discours mum no moƴƴi yimɓe jiyata o programme mum moƴƴi par ce que hen sahaji ɗi ko seeɗa haɗata ma wa dañata caɗele e serdude kucca mbaɗo théâtre o e waɗoɓe meeting politique metti serdude kerol ngol no metti saabi kucca dariɗe no waɗa théâtre o e hen sahaji waɗoɓe politique ɓe yahoɓe e nder meeting aji ɗi hen sahaji no metti serdude jalnoto ni hen sahaji e jomum ko haalata ko ko honoto ko ɗisiwade woni koye woyɗude ni te jomum andi ko haalata ko ala ko ɗum jogotonaw ɗum alako wawi wonde politique men politique aji men tolnima wel en metta men hankkadi ko dow pool tan wonata ɗo pool wonnoɓe ɗo ina kedde yiɗede walla gancam e pool hesɓe arɓe haɓade ko wonno ko ɗo baɗo fof yo yante ɗiɗo poluji ɗiɗi so ɗum ala kam yo taw ko suka wona awde janggo mum politique guila joni voilà mbaɗa andi wonata ko haade dañ e namdal men battidigal yimɓe hewɓe ene jogui fayre soko tawi ɓeɗo gaari woni e passef soko tawi manan ari ɓe jogori wadde mana ko bilejo ma rew ma ribi sukuña to batte joggal leydi ndi no wano ni wonnoɓe ɗo ɓe ma wood koɓe mbawi waylude hen kono wona foof no yimɓe cikkirata ni wayani noon laamu ko haalate ko e ñande kumal ko haalate ko e ñande ƴamal cangtetake ñande kumal won ko haalate e ñande ƴamal nde yimɓe gaddi ñumorde kaloyta ɗum e ñande kumal dañi laamu ko noon sifori laamu sa haadema arde hen aɗa wawi sikkude foof ko an jogui coptirgal ngal kono sa ari hen ma andu an a wawa wadde décidé haydara taw wonko ɓe mbawi noon wadde woni won gueɗe jeyaɗe ɗo ɓe pu mi sikki ɓe puɗɗi ɗum hollirde ni jooma hollire wonde koko ittata SCCT
jomay hollire wonde conseil économique social et environnemental ko itar jomay hollire wonde ko rendinte banque agricole der rendinde dennangal dimdo banqueji fof wat e caisse de dépôt et de consignation rendinde dum fof wat dum bon goto hollire wonde won gede wonde caisse noire gornodo o waawi do itam caisse politique kono ko wonno ko en ko ustato gedel dimmel gel on don caisse hay goto alaade hen losko hay goto fawata hen yitere mum ne yinnade wala fof wadir hollire wonde joni on don caisse ko han kadi ko inspection générale d'état revenu d'inspection d'état revenu to dum dum do ko gede de waawi wadde kono won gede de waawa wadde won gede de be mbaawa wadde won yimbe ci puntu koy men mi haala tan ko faati ustugol ni ciogu ala ko mbaawi hen e mi mbaawi wadde décret de chief on décret kay Macky Sall wadi dum sif wadi wati to bangi loi wadi wati kono holko waawi hakkude jom galle e konniide jom galle holko waawi e jeyow bitigo gondo Hamadou Gounare fof e nder leydi Senegal holko waawa hen ala ko mbaawi hen donc so tawi ardiɓe ɓe ngari ne jogui volonté politique on volonté politique yettata ko so tawi wona volonté populaire tawtama muuyo moɓe jogui o to banggue anniye moɓe jogui o ɗon ɗo anni Sénégal naaɓe tawtani ɓi ɗum yahata te eɗen gandi anni Sénégal naaɓe tawtataɓe saabu Sénégal naaɓe boni fof yahat intérêt mum jeeyowo o yahat ko intérêt mum mbaɗo transport o ala koɓe mbawi mum yahat ko intérêt mum e goɗɗum e goɗɗum ɗo kay ko jiɗɗen ko Macky Sall jiɗen mo gañanmo wonko golli e leydi ndi wonto tollinde leydi ndi to banggue golle wonto tollinde leydi ndi to banggue golle no fewi kay te kadi ɓilal ngal no toowi holko Bassir Diomaye Faye e wondiɓe mum jogotɗo wadde ko ina settino Macky Sall watno ni ko jokkude ko fuɗɗi ko jokkude terre so yettima aéroport faye thiès faye mbour ko jokkude ila touba o so yettima ɓeydo so jettini kawlam o fana ɗum Tambacounda ko ƴettidde chemin de fer ko ƴettude la coccére e ko way noon ko jokkude ɗum ɗon so gasi darna kesum e ko way noon kono won yimɓe cikku waylo rupture totale ma wood ala rupture totale so ina wooda tawat ko laamu militaire woni ɗo ina tongo ina daasa ina fiya kono politique ɗaminiɗo artude mon namditade carte mam suusa tongude suusa daasa suusa fiide te son jettinima tan darto waxto ari haɗo wano ko haalte ko ene waɗi fayiri ɗum waɗi ni en ñaafima no fewi so tawino wonko jiɗɗa wadde expliqué e bandiraɓe wonko jinɗa haalde mbaɗa fonno namdade ɗum mana mi namdakima tonga ɗum e won saaha baynoroɗa bandiraɓe eyi jaram no fewi ko joma e gargol mum e jappere ko joma e suuɓa kono sababu ko Ousmane Sonko holno joma e jogori ardirade laamu ngu ko ɗum toɓɓere holno joma e jogori ardirade laamu usuɓa holno Bassirou joma e jahar fay jogori ardirade laamu ngu ko ɗum toɓɓere saabu yimɓe jaggi mo ko président par défaut yimɓe jaggi hoorejo o ko Ousmane Sonko kono hayso Ousmane Sonko woni sababu cukugol makko plan B plan C o woni jeeyi plan D o wonno Habib Sy hayso Ousmane Sonko jaggini ɗum ɗon Sénégal naaɓe cuuɓi ko oɗo to banggue inde kay ko o eɓe mbawi wadde gestion collégial less mabɓe e koɓe pewjata e koɓe mbaɗata foof kono ñawate ko Bassir Diomaye Faye oɗo joni noon laamu kadi ko jarabi Bassirou ina wawi yaade ha ɓooya jarabi laamu nanga ɗum hunƴa e heddade so hunƴe heddade taƴere arat hakkude mum e Ousmane Sonko so tawi ɓe kamɓe ɗiɗo foof ɓe kormimo sifande nde ɓe mbanno nde cap manuel moni foof ko haali ko haali ɗum e goɗɗon ko kamɓe jaltinde kamo cap manuel kam soɓe jaltinala e gottinta koɓe ciefmini ko toon so tawi ɓe pelliti heddade hen Bassirou eɗen wawi so yaade ha duuɓi joyyi ɗin ɗon so gasi Ousmane Sonko wontata candidat seede mum ko Bassirou ɓoorimo dennangal gueɗe ɗe pastef ardinno ɗum natti wonta secrétaire général pastef e kala ko pastef tottino ɗum ɓoorima joguingal gueɗal joni ko Ousmane Sonko firti ko ɗiɗo duuɓi joyyi so tawi Bassirou jarɗi baama e jokkude taƴere koko waɗata ɓe peccoto Ousmane Sonko yaaha banggue Bassirou yaaha banggue nden en cikkanani Bassirou Diomaye Faye wawde heddade e jappere ko jogori ko arde so tawi janfo ala ɗum ɗon jokki eɗen ɗamini ɓeɗo arɓe jappere
maɓe gone jappere duuɓi sappo e joyi duuɓi joyi basir e duuɓi sappo sonko gariyoji duuɓi sappo e joyi kadi so ittama e duuɓi ɓeɗo fododirteɓe lefol laamu so renaki hewɓe hen kadi kewtat saabu pododiral lefol laamu haɗata koye duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi ɗon capanɗe jeeɗiɗi e nayyi capanɗe jeeɗiɗi e joyi ɗon mbawɗa hadde ko wawi hen wonde foof yimɓeɓe cuuɓi ko jamaji jomaji est ce que Sénégal ko oɗo joƴƴini Sénégal rokki aduna o kadi windande démocratie pattam lamiɗo saabu yimɓe foof ɓe coynono leydi ndi koko fusata leydi ndi koko dadɓitto koy noon ndenteɗen haɗi leydi ndi fusde dadɓitade ko polgu jomaji so irno yaltino polgu Amadou Ba hayso tawi omo jooɗo dille mbaɗate leydi ndi ɗumne kadi yo wonɓe jabbere ndeɓe hande ngandu koɓe ñamli ko renndo ngo ngam laamade ko ɗum renndo ngo joɓo yoɓoytade ngam ittudeɓe ɗon so a laamirimo jeyde a laamirimo duppude a laamirimo fiide ha ari e jappeede ya faam janngo e jaam ittatama ko jeyde ittatama ko sekkoji ittatama ko duppude kono kam mbiyen Sénégal naaɓe tan e hettotooɓe en yoɓe jaɓde ko Allah waɗi koye iimanagal jeyam Allah wi wona Amadou Ba ko basir yo Sénégal fof darwi basir kala mbawɗo wallude ɓe fewdude yo wallude fewdude mbawɗo duunadeɓe yo duunade basir kadi kañum ne anda laamoraki tan ɓeeɗo addude ɗum laami han kadi ko Sénégal fof leƴƴi ɗi fof ɗemɗe ɗe fof tarihaji ɗi fof diineji ɗi fof wawa kadi wiide ina jettino e politique international ɗum ko toɓɓere nde ganduɗa ɗe ne mawno wat développé kono han kadi wawa wonde par ce que politique international won ina jogui ses exigences wona ko neɗɗo wela fof wiye ko ni mbaɗirat ni leydi foof ne jogui ɗo haali ɗo wawi no pourquoi wawa jettinade hen wawa jettinade ɗo joni ko ñaari wotere e nder crus politique international wawa jettinade o wawa jettinade Sénégal wiide ina ruttuno ko sifodirano hakkude Mauritanie e Sénégal wawa ala ko wawi hen to banggue gaz et pétrole ala foof han kadi ko wawi hen ne wawi ni taw ko ɗum ɗon rendini Amadou Ba e Macky Sall ene wawi entre parenthèse o wawa jettinade e relation internationale no siforinino guila relation bilatérale hakkude leydi e leydi ha e relation multilatérale hakkude leydi e leyɗele aduniyankoji dentude e won pelle leydi foof hayɗo e nder leydi ɗi tan wonko mbiyata aɗa waɗa yomo a wima a wawa ɗum watte sarɗi yimo wana cani ɗum donc yo en paam wona Sénégal kesso jibinaɗo ina sengto e nder ko wonno ko ko Sénégal jokkowo heddidade e relation international e fannu no sifrini allahumma salli ala sayyidina Muhammadou sallam Allah jarama jarama bandiraɓe dañi welam mawɗo kadi min jetti Allah min jettinima Allah min ñaganmama Allah kisal e balɗe juɗɗe e battane moƴƴe tawa kala nde min e cohluma aɗa itta sahama aɗa rokka ɗum renndo ngo bandiraɓe wonno koɗo men ko Hamet Amadou Ly émission men Sénégal men e Winndere-tv ha yeeso ko laawol Thank you.